الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental aliyenke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental aliyenkewal yo allahu kon hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama onon foof inde mon ha yetti yettode mon sikki ala en garti gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salaɗa aadi ɓuuri firtude aadi ko roɓido jayndeji honono kala subaka ɗo e saktirde moɗon Piindi TV walla haalirde moɗon son belama mbiyon ayaw moɗon Piindi TV gam haalande on ko jaade leydi Sénégal piniri joni joni o koye majji paɗen so Allahu lamɗo jaaɓi jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande ngari koye fandal muɗum sawelama mbiya ƴettaten ko jayde Sud Quotidien nden jayde ne wayno wi ko caggal nde société civile woni ɗen pelle ɗe gona lamiyankoje ina wayno pittillaɓi ha pittillaɓi ɗi ha laaɓi ceer ɗo e wurlamoro ngo Dakar ɗum ko gam jopade e ko yewiti e on ɗon mauvaise gestion woni ngal joggal ngal feewa wonde laamu leydi Sénégal to banggue ngalu ndendagu ha tengti tunade on ɗon rapport mo ganduɗa kam woni hono Cour des comptes ɓe koliti wonde ko coalition yeewi askan wi nana yabbi e ɗen pele woni pele ɗen société civile yuɓɓinnoɓe seppo e aljuma ɓennuɗo e on tuma noon kamɓe noddirteɓe les conférences de leader ɓe yeewi askan wi juɓɓini hanki kuccam mumen e jayndiyankoɓe ɗum ko gam andinde dendagal Sénégal naɓɓe e oɗo aljuma janggo maɓe tello e ɓuuri wurlamoro ngo Dakar ɗum ko gam hollirde wonde yo ɗen kopreje jaltu kono kadi yo ɓen dumbaɓe dumbira politique gaccete ha laaɓa ceer ha tengti e waɓeno Pape Alé Niang ɗum woni koɓe kaali no jirɗon ni koye natal Ousmane Sonko jeenoɗe ɓen suuɗɓe konnguli henki ko yutti e on ɗon conférence de leader tawi ko kucca mabɓe e jayndiyankoɓe jayde Walf Quotidien kamne koye gon felo yeɓe ɓe mbi ko rassemblement manam dental mawgal ne faɗa janggo ɗo e aljuma wurlamorgo leydi Sénégal toon to place de la nation ex l'obélisque ɓe koliti wonde kamɓe leader uji yeewi askan wi ko so jaɓama e so jaɓa kane kamɓe ni koɓe tellotoɓe booli wurlamorgo ngo Dakar so tawi préfet yamiri e so yamirani kala hatta koɓe yeehoɓe goɗɗum koɓe cuuti hen ko wayno Ousmane Sonko holliti wonde ina wayno so tawi maw leydi ndi ina heeɓi gam wadde ɓe liquide to banggue politique yo on ɗon andu ma tawɓe e lawol ngol manam maɓe kuccodirɓe mbadda peɗele guite ha no hannirta ni biteɗo Aïda Mbodj kañum ne suuti hen konngudi o wi koɓe jogui kaɓirɗe manam aɓe jogui arme mo ganduɗa o ina wawi libde régime mo ganduɗa kam woni maw leydi ndi Macky Sall goɗɗum ko tawete e nden jayde Walf Quotidien ko konngudi Bougane Gueye Dany joom mouvement Gëm sa bopp o holliti wonde kanko de oɗo saha hande mo heeɓi gam wadde brigué on ɗon magistrat woni tan gardego leydi Sénégal o suuti hanki noon kankone
e ko yewiti kuccam makko e jandiyankoɓe gam haalde ko miiji e leydi sénégal e gonka muɗum kono kadi yidde makko nde o jogani ɓesgu leydi sénégal kala e kubal kankone ko ngoni makko ne jaaji e hello joyi e nder nden jayde walf quotidien jayde enquête kañum ari koye fannu goɗɗo no jirɗon ni ko natal barthélémy dias e on aliou ndoy noon oɗon gandi ko kañum tigui woni maire mo dakar plateau jaynenkoɓe gaari koye on ɗon vote budget mo ganduɗa ko mairie wuuro lamorgo ngo dakar ɓe kolliti wonde budget o wotama ko capanɗe joyi jeenayyi piccal jeetati milliards e halis CFA woni 59,9 milliards walla 8 milliards e halis meɗen CFA e on tuma noon aliou ndoy maire mo dakar plateau yirɗum tan ko ɗum arnak manam ko ɗum funti mawɗo saabu ne wayno no ɓetirni budget o wona noon fonno wade saabu barthélémy dias ne wayno hen temedde 5 millions holliti wonde ɗum fayi koye mission ngaji muɗum e transport e nde hitande 2023 goɗɗum kadi ko wi feccere walla feccere hande ko yewti on non budget fay koye jobdi yimɓeɓe ƴettay koto banggue politique e wiide aliou ndoy noon yidde makko koyo on ɗon vote budget toon to dakar wuuro lamorgo ngo mairie muɗum yo watte ha laaɓa ceer e on tuma budget goɗɗo voté saabi noon jayde wi e subaka hande o ne wayno ko haare wonde udditi hakkude aliou ndoy e on mo ganduɗa kañum woni barthélémy e dias jayde li quotidien kamne koye on fannu arti ɓe mbi ko budget ƴellitiɗo ko ɓuuri 59 milliards e halis meɗen CFA aliou ndoy ɓe mbi tan ha joni ko yo nani on ɗon mbambula mbo ville de dakar woni on ɗon muña on ɗon mo ganduɗa ko niɓɓere mawde woni ko yiya on ɗon vote budget toon to wuuro lamorgo ngo dakar o wi ko 500 millions e halis meɗen CFA ɗum fara tan koye voyage uji woni jilluji e mission ngaji mo ganduɗa kam woni barthélémy dias e nde hitande capanɗe jeenayyi e jeegom e kalten ɗon ƴettuɗa e wiide makko on ɗon budget ene wayno faya koye fonctionnement capanɗe joyi jiɗiɗi e wiide makko on budget de fonctionnement kadi aussi ina wayno joopi ko salaire aji ɓe ganduɗa ko politicien ji kono kadi e toɓɓe goɗɗo certuɗi woni toɓɓe diverse woni ko wi kanko aliou ndoy ha joni ko natal makko wondude e maire wuuro lamorgo ngo dakar hono barthélémy dias jayde besbi le jour ene wayno kañum ari koko yewti e violence woni lebte kame piile hani fitnaji ɗi ganduɗa ɗi tawteɗe ɗi e banggue milieu scolaire woni debdude jangguirɗe leydi sénégal ɓe kolliti wonde ko enseignant ɗi oɗo saaha hande ina jogui caɗele ɓe tumni noon koye wargo on ɗon enseignant baraɗo toon to wuuro ne wiye hono jafet noon ene wayno tawate koye nder leydi sénégal on ɗon barɗo ni oɗo saaha hande o jaggama syndicat ɗi noon kabri wonde koko juɓɓinta grève kono kadi eko yewiti e ko wiyete grève général ɓe kolliti wonde foof noon ko ñingde wonde ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni enseignant ɗi ko mbatte koye dow école aji ɗi ɗon ɗo on ɗon tana wone haalede gasani ko ɗon kadi yiya ɗo lycée Limamoulaye mbo Dakar won prof goto aussi kañum ne fiya kono kadi waɗa menace de mort tawi ko élève goto waɗi ɗum wondude jinnaɗo mum on ɗon suka ɗum saabi noon jaynenkoɓe mbi ko banggue sengo enseignant woni jangguinɗo nder leydi sénégal ene jogui caɗele no fewi saabi noon jaynenkoɓe garti mbaɗi ko yiti koye ɓeeto e banggue violence hitande mayde 2022 ɓe kolliti wonde ko kaltenɗo ƴettuɗa sappo e ɗiɗi ne wayno jangguinowo heeɓi fiyede to banggue physiquement kono kadi ɓen sappo to banggue tendere kala ƴettuɗa keeɓi konngudi ganduɗaɗi ko konngudi gulɗi jaw ummorade e on ɗon élève walla ni e jinnaɗo on ɗon élève jayde vox populi kañum ne arti e nden ɗon wargo gon wargo basirou mbayi tawi noon ko toon to wuuro no wiye hono jaffate ɗum ko caggal ndewo ha joni mbiyen lourdi e goto e koddiɗo makko on ɗon fiimo saabi noon jaynenkoɓeɓe oɗo saaha hande walla mbiyen ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jangguinoɓeɓe ina jogui mette no fewi eko yewti e gon ɗon wargo jeeyi sababu noon maɓe mbaɗ manifestation e grève total kono kadi ko yewti e grève général dendagal jokle leydi sénégal kala e kuuɓal ɗum ko gam ñingde ɗin fitnaji ɗi ganduɗa kala e saaha ina pawe e dow ɓen ɗon jangguinoɓe leydi men sénégal jayde le quotidien kayre ɗo subaka hande nde ari koye o rapport IGE noon ne wayno ko inspection générale de l' état ɓen ɗon jopino Mimi Touré ko yewiti e dirtinde koppeje toon to conseil économique social et environnemental saaha nde o ardino toon nde saabi noon jaynenkoɓe mbi ko mottugol fofago on Mimi Touré kanko Mimi Touré noon o holliti wonde on ɗon information manam ɗin kabruji gonɗani o meeɗa dirtinde hay mbuuɗu saaha noon ɗin million ngaji ɗin milliard uji biyaɗi e wiide makko noon koyo omo ñaagui joddade Idrissa Seck kono kadi Aminata Touré to banggue ñawore ɓe kala holto oɓe mbi walla holto rewniɗen kopre ɗe ganduɗa wiyama o dirtani konngudi makko kanko mo ganduɗa woni biteɗo Aminata Touré ina jaaji e hello sappo e goho e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde Dakar Times e oɗo subaka kamne ko ni ardi ɓe jilloyi ko toon to Ziguinchor gam arde on ɗon concert de casserole woni ɗin ngol konngugol booluji kame kippode barmeji yuɓɓinama hanki toon to Ziguinchor tawi ni yuɓɓini ɗum ko étudiant ji janggoɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar jeeyaɓe gonɗon wuuro kono kadi e sukaɓe janggoɓe toon hani
wodɓe tawtiɓe non sukaɓe ɗum ɗon noon fof ɓe payi koye ñingde Ousmane Sonko caggal nde on ɗon sali yoɓandeɓe hono nokku mabɓe ɗo e wuuro lamargo ngo Dakar saabi noon jeynenkoɓe mbi ko oɗo saaha toon to Ziguinchor ene jiiɓori Ousmane Sonko saabu hay ɓen commerçant ji kabri ko fayi arde caggal taxe uji municipal ene cembi no fewi maɓe mbat hoɗo ko ɗi étudiant ji mbaɗi ko kono kadi wona ɓen tan saabu hay ɓe noddirteɓe donnoɓe jakarta ji woni le jakarta man kabri kañumen koko mbaɗata hono ko way noon e oɗo saaha noon kanko Ousmane Sonko ɓe mbi ko hunde ene hulɓini no fewi ene jiiɓorima ko fuɗɗuno woni ko woni rewtade dow hoore makko woni ko jaynenkoɓe Dakar Times ɓe gandini en e hello joyi e nden ɗon jayde stade quotidien ko ɗon guddirten robine men jayndeji hono kala subaka jaynenkoɓe gaari koye o match mantiniɗo paɗaɗo hannde hakkude Chelsea e ɓen Manchester City jogori wonde ko hannde sanga 20h heure Dakar hollirde wonde ko championnat Angleterre Kalidou Koulibaly ma huccodir e Erling Haaland hollirde wonde noon ko pelɓodire gayɗiɗi mawɗi timmuɗi jogori yeede hannde on ɗon match saabi noon ɓe mbi ko ɗum retrouvaille manam ko jiitodiral caggal lebbi capanɗe tati e jeetati woni 38 mois koɓe kawruno e ko yiwti on ɗon fannu jaynenkoɓe mbaɗi ko natal Kalidou Koulibaly e on mo ganduɗa kam woni Erling Haaland goɗɗum ko tawete hen ko CHAN 2023 ɓiɗɗo Sénégal najo milieu terrain o biyeteɗo Moussa Ndiaye suuti hen konnguɗi holliti wonde maɓe jaa e on ɗon coupe d'Afrique kono kadi ɓe jarata hen ko match par match manam ɓe kala match moɓe jouyi ko maɓe joue on ɗon match koɓe miijoto so gasi kadi ɓe miijo match goɗɗo noon ɓe jiiɗi yarude ha final ɓe gadda kuberi ndi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno romiɗo jayneji men e oɗo ñalawma hannde joni joni o paaɗen koye gueɗo rendo ko rogere wattininde ko noon musidɓe tedduɓe rogere meɗen wattidinde ko gueɗe rendo honno kala saaha hande kalten ko toɓɓere annude tampinde kono kadi jibinde fitnaji jayde ɗi garti hen woni ko fate banggue fitnaji pawteɗi ɗi e dow ɓen jangguinoɓe walla tan mbiyen fitnaji mbaɗi kuuɓal e nder école aji ɗi école aji noon mawɗi e tokosi kala hollirde wonde ko beele ko on jangguinowo acci bolol ngol fonno yabbude walla ko on janggowo acci bolol ngol fonno yabbude walla ko ɓen jinnaɓe goni ko mbaɗani ko fonno wadde ko so tawi en kaali mayen paam ko adi foof paraten on analyse koye ɓen ɗon jangguinoɓe saabu eɗen gandi koine tolno hannde duuɓi nogas caggal walla duuɓi capantati caggal gonka sifa école leydi Sénégal no wano ni eno way jonni ne serti so tawi ƴeewama ene yerodire wiite way comme no Allah e alluki no woni hen mbirata nde tawno nden janggoɓe walla ɓen ɓe ganduɗa ko élève ɓe ene mbawi janggude école et établissement tokoso e hakkudeje mawɗo kala ha gasa tawi ganda holno jangguinowo muɗum wiite tawi wiite tan ko monsieur Sow walla monsieur Anne walla monsieur Ba walla monsieur Ndiaye tawi ganda inde nde kono hande probléme o foof waynima hande non seulement tan ɗin élève ɓe ɗe ganda inde on mo ganduɗa kañum woni jangguinowo kono kadi ko andude coordonné ji muɗum woni wadde ɗum suivre to banggue réseaux sociaux woni Facebook walla WhatsApp walla ko yiwti koye manam e fannuji goɗɗi kono kadi e jogade numéro téléphone on ɗon e contact direct gonɗo hakkude mabɓe to banggue konnguɗi kono kadi e to banggue physique hollirde wonde noon so tawi ɗum lombima hakkude janggowo e jangguinowo hurum nattat respect nattat teddugal nattat kulol iwat ha laaɓa ceer ɗum woni ko jiiɗen hannde jangguin leydi Sénégal jiiɓi hol noon poɗɗo ɓornede kanol laafa welsidari goho ko ɓen jangguinoɓe saabu ko kamɓe mbanno ko wiite ko barriére woni haɗide hakkude mabɓe e ɓen ɗon élève ɓe tawira ko woni hakkude mabɓe so wona jangguingol hay ɗum ko jangguingol école ɓe kawrata ko école ɓe ceertata kono hannde kanko jangguinowo kanko adoro namdade numéro on ɗon mo jangguinta pour mi wawa hokkudemo kuruji walla mi wawa waddema ni iwijede hucci walo ɗum noon kadi aussi natti walla mbiyen ɓurti ɗon saabu hande o sa ƴeewi ko jiddi lomboto hakkude ɓen jangguinoɓe ɓen janggoɓe to banggue sengo politique to banggue sengo faggudu to banggue sengo toɓɓe kala ɗe ƴettuɗa e jangde kala e mbaɗi kuuɓal donc so tawi jangguinowo e janggowo ko wiite jeddi lombima hakkude mabɓe ko ɗum probléme mawɗo no fewi et puis nden hay élève goto susa yaltude galle mumen woto fottude e on ɗon jangguinowo muɗum kono hande en jii ko élève e on jangguinowo deggodirte e lawol walla jaada e cérémonie ji walla jaada e soirée ji walla jaada e concert aji wadde eɗen mbawi wiide hande so tawi ɗe caɗele mbayini jangguinowo waylima fitnaji ɗi keewi nanggodiral ngal waɗi barodiral ngal heewi ñiŋoje ɗe keewi hakkude ɓen jangguinoɓe e janggoɓe firti ko ɓen jangguinoɓe taw gadi accude lawol nde ɓen janggoɓe mbawi tawtodeɓe e ngol ɗon e manam ɗen ɗon peele wadde firti ko ɓen jangguinoɓe
ina poti artude méthode ɓoyɗo ɓe mbawa dañde hurum ɓe mbawa wadde oɗon barriére won nden haaɗi nde ganduɗa ina adannoɓe tigui jaam ne adannoɓe suture surare hakkude mabɓe élevé ɓe saabu non seulement tan ko kulol nde ɓen élevé ɓe jogui fewde mabɓe ina wawi hokkude ɓe foof on ɗon hurum e ngal ɗon teddugal e manam e ngol ɗon kulol gongol hakkude mabɓe ɗum noon ko erago mbaɗɗen fewde dendagal janggoɓe ɓe jangguinoɓe e jinnaɓe ɓen aussi élevé ɓe beele école sénégalaise ina wawa artude e fannu muɗum e jikku muɗum e gonka muɗum moƴƴo mo joguino hanki ko ɗum hokkuno sembe jangde ko ɗum hokkuno teddugal jangde ko ɗum hokkuno aussi doole kam e barke jangde musidɓe tedduɓe koɗo min kadata e mon e roɓido jayndeji ɗo e Piindi TV adi men ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Mansour Sow to banggue karallagal mbiyen caméra o kanko Thiad yo Allah hokki en hawrude janggo aljuma wassalam. bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyanke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif Sow to bokke jalluɓe ñalɗi ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 foof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif Sow wondude ceerno mamadou lamine Sow ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation halif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo to baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol e yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal sallifana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗe ɗon guenare juuriyade ceerno salif Sow e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif Sow to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyanke walla yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان